yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV suway mawɗo debbo e gorko mo kala salminama salminago nede salminago teddugal en garti o jewte men fina tawa gande men ɓaleɓe nde kew wiide tawɗen mamiraɓe men tawi mamiraɓe mumen ɓe golli golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe ndeni leñol ɓe ndeni leydi ɓe mofti gandal mabɓe ha won hen gadoyima en yo Allah yimaɓe yaafoɓe ha nawe aljanna mawɓe woɓɓe ne keddina jaggi hen goppani yo Allah junno duuso ngo e suwaɓe jaɓɓe janggude anje gandal ngal majje ngal maaya leñol men yeewe eɗen dawdiɗo e goto e musidɓe men ceerno Ousmane Ba mo wona koɗo e galle he ina jeeya ɓooyɓe e galle he jiɗɗo galle o taskaɗo to banggue gandal muɗum kanko woni hande mo mbaddeten nde ɗo yewtere e sifa goɗɗo mo en kewani yiiɗi woni hande gulet goho ɗo e Ayaw men Pindi TV woni hono ngal ɗo alluwal e ngal ɗo alluwal jogoɗen namnademo hen ko gueɗe nayyi gueɗal gadanal ngal foof coomgal nayyi ɗe ko wiyete ko hono gandal koode enen mbiyata gandal mbew ngal bandiraɓe men yo Allah yiyoma yaafo Abou Dembel Mbodj mo dondu Amel Samba e yerdo Mamadou Dia en golle ɓe hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ko adi leƴƴi waɗeɓe hande wiyeteɓe finisi en ko ɗum gollotno juif uji ko ɗum gollotno wiyeteɓe tugu en mogaɓe en allaji ɗi ɓe ndewatnoɓe gollotno ko koode e mbew woni gandal koode hande noon en dañi fanniyanke gandal koode hono ceerno Ousmane Ba ma en kaal holko woni hono astronomie gandal koode e sifaji mum ma en kaal ko wiyete ko neesu nature gonɗo e muɗum e taaridi neɗɗo o ma en kaal ko wiyete ko hono couleur e eddaji hol nafoje mumen ceerno Ousmane bandiraɓe Pindi TV mbima assalamu aleykum wa rahmatullah bisimilla konngol yeeso ma waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa salatu wa salamu ala sayidina wa habibina Muhammad ibn Abdullah musidɓe Ayaw Pindi TV on calminama on juurama comme nono ceerno Abou wirni ni tan hande en gardi e émission men comme nono gadorɗen ɗum ɗe wadde tan ɗo kam wona koɗo e galle he hedditi ko noon miɗo salmina wa pindinaɓe foof machallah nan noon wutti on yooɗi no fewi wutto e portable mo toon jooɗi no fewi ɗo ɗo wutte ko Moussa Oumar Sow Alhaji Moussa Oumar Sow mo Baka Lambadia directeur général PIMA ko janoɗo makko kanko addanimi oɗo wutto nde kurse gueɗe kewɗe mboɗo andi noon o leeliyade makka kadi so wonano penda dem o yatano makka koma penda tefimo puusimo nde weeyi makka yo Allah waɗ hajji o jaɓaɗo noon ceerno Ousmane holko mbawɗa faccirande min e ngal ɗo alluwal holko ɗum yahata eyyi ɗumen ɗo sa yi ɗumen woni elmu nujum woni gandal koode pour mbawa wadde e neɗɗo e walla mbawa ittude walla mbawa fajde sohla haaju o ɗe gande il faut gandade il faut ɗe gande par ce que neɗɗo pour mbawa wawde mbo wallude il faut que ganda Abou Dio koɗo jeeya hongo wuuro o jeeya homo galle o jeeya hondu suudu o jeeya neɗɗo o no arirtani e ma il faut que ganda ɗe gueɗe noon gandal ngal ko koode sappo e ɗiɗi hawriti sappo e ɗiɗi hoodere hawriti ndena wiye hamlu ndena wiye sawra o ndena wiye jawza o ndena wiye sartan nde ko asat sumbula misan al aqrab al qaws al jadwa al dalu al hawt ɗe koode noon ɗo picciri ni comme noon no mbirtani janvier février ha jippo hoodere noon mbo kala tan na jani e lewru ndu jibineɗa mbo kala na jani e ñangu ngu jibineɗa mbo kala na jani ndax jamma walla ñalawma jibineɗa ɗum ɗon foof ko yahata e darde gueɗe neɗɗo pour hande neɗɗo ari e ma wima waɗanam listihar il fallait que ganda ɗe koode ɗo hokko ɗe jahata mbawa wallude mo joni noon janvier français kam ko fuɗɗori ko janvier mais oɗo ko 1er mars fuɗɗori ɗumenen 21 mars ha 21 avril o fuɗɗi 21 avril ha avril o jippi mai ko noon ɗe jippodiri joni hande neɗɗo o so ari wima min miɗo jibina 1900 e ndu lewru ɗo ko ɗum calculta mais ɗumen ɗo takanima wawde wallude neɗɗo o so wona andu naso makko e nder ɗe koode ɗo noon ko hen nasoji ɗi jippi nasoji ɗi koɗi nayyi ma en gar hen inchallahu rabbi mais ɗe koode kam il faut que ganda par ce que koode ɗe waɗi koode ɗe gandantuma ko niɓɓiɗɗe ɗe ko leerɗe waɗi koode ɗe gandantuma ko jamma ɗe garata waɗi ɗe gandantuma ko ñalawma ɗe garata joni noon neɗɗo o pour mbawa wallude mbo e liggey makko liggey janɗo caɗele o ari e ma wimo wallam hande komi badduɗo e patron am walla komi poɗɗo ɗannade walla wurse kam ko dari ha hande sa waɗi ɓe gandantuma hande ɓe jana probléme woni ɓe gonno o nokku ɗo ɓe gimmima o nokku ɓe jeehi ɗogol ngel wurse mabɓe daroto ɗum ɗon foof na jani e probléme woni koode neɗɗo ɗe joni noon ceerno mo gandantuma hande wi wawi wallude neɗɗo a anda ɗe koode a wawa calculde inde neɗɗo ɗum on a wawamo wallude ɗe koode ɗo ɗum addi hande binduɗen mbawɗen haalande ɓe
koode ɗe e nder koode he e nder émission e ma en laɓɓin koode ɗe gandantuma ɗe ko boɗeje ɗe ko daneje koode ɗe gandantuma ko niɓɓiɗɗe ɗe ko leerɗe ndiyamen jangel e mo gandantuma hande hongu ñalngu o wawi funtinde sara walla hombo waktu o wawi funtinde sara pour ko ɗaɓɓata ko wawa ɗum jande ɗum ɗo ko ɗe koode kandidanma ɗum ɗumen noon woni ilmu nujum mo kala tan sa ala e nde hoodere aɗa e nde sa ala e nde aɗa e nde e ɗe koode ne ha hande kadi neɗɗo wawi wallude neɗɗo o mo gandantuma hande nani e caɗele e ɓandu woni pawaɗo mbawɗamo wallude daranamo par ce que neɗɗo il fallait que memboɗa mbawa ɗumen en habde hawrude e hunde membitogol addani haydara ilmul yaqin ɓuuri foof ilmul yaqin e haqqul yaqin neɗɗo o pour mbawa wallude mo il fallait que gandamo ha hande e ɗe koode ɗo ko hen waktuji ɗi pecci waɗi ɓe gandantuma hande waktuji jamma mbawɗa ɓe ñaganade haajuji maɓɓe kumtaw waɗi ɓe gandantuma hande noon ko waktuji ñalawma mbawɗa ɓe ñaganade haajuji maɓɓe kumtaw waɗi ha hande ɓe gandantuma hakkude ñalawma e kikiɗe na jani waktuji ɗi gandantuma ko niɓɓitoji kunus sa yi mawɓe ɓe birda waɗi waktu mo gandantuma o waktu ɓe ñagoto Allah waɗi waktu mo gandantuma ɓe deƴƴat hen ɓe ñagota ko hen ɓe ñagota ko hen Allah na jani e ñalɗi ɗi gandantuma ɗi ɗi niɓɓitat kunus hono dimanche sa daari ɗum ko ƴetti ɗum 7 heures woni 19 heures ha 20 heures on waktu ko laaɓɗo tos sa yeehi 20 heures noon ha 22 heures on waktu ko niɓɓitowo sa yeehi minuit ɗon ko laaɓi tos 1 heure du matin ko hen bandiji ɗi e mbaɗoɓe agressé e jakkoɓe ɓe e rewɓe bonɓe ɓe on heure ɓe gimmoto so yeehi ha 4 heures du matin noon on waktu ɗon o niɓɓiɗɗo o gasi waktu leerɗo o ari ɗum taki mawɓe kewɓe ɓe gandantuma hande ko mbaɗoɓe duwaw ko hakkude 4 heures du matin juuloɓe wirdoɓe ñagotoɓe neɗɗo a wawa wiide a ñaganto yimɓe aɗa ɗano waɗi waktuji ɗi gandantuma ko ɗi waktuji calculta nden calculta inde neɗɗo ne mbawa andude koko ballatamo eyyi ɗumen noon ɗumen ɗo mbawata andude foof joni noon so en guimima e ilmu nujum ma en gar ko wiyete ko kawkabu sayara woni hoodere neɗɗo nde hande sa calculi inde makko e inde nene makko e kanko e hoore makko ñalngu ngu ngu o jibina hayso anda ñalngu ngu mais sa jaggi hoodere nde tan tawi ɗe jani gandal aɗa wawi andude hombo waktu mbawɗamo ñaganade aɗa wawi andude hombo waktu mbawɗamo yaltinde sara hande hewɓe ɓe gandantuma ɓe noddanma ɓe mbiyatma min mi yaltini ko kala mais haaju o haydara humtaki eyyi te ɗum ɗon ne ɗum ɗon foof ko wawata ɗum humtude woni ganda ɗumen ɗo so en guimmima e elmu nujum ma en gar kawka busta yara kalnen yimɓeɓe foof e waktuji ɗi ɗi garta ɗi e waktuji ɗi gandantuma ɗin Allah jaɓata duwaw e waktuji ɗi gandantuma ko o heure moƴƴi pour funtinde sara neɗɗo kala Allah namo waɗiri par ce que Allah ko wi wa jaalna leyla wan nahara ayatayni fa mahawna ayata leyli wa jaalna ayata nahar li tabtahu fadlan min rabbikum wa li ta'lamu adada sinina wal hisab woni Allah idan o ko jamma tan janno ñalawma ala yehi ha ɓoyo andi neɗɗo wawa wurde e jamma ɓolo o windi ñalawma nde o windi ñalawma o waɗi yimɓeɓe pour ɓe mbawa yaade ɓe daaro e wurseg maɓɓe mais pour ɓe jana wurseg maɓɓe ne il fallait que ɓe ganda kadi adada sinina wal hisab woni Abou Diop hande hoko jani duuɓi 30 duuɓi 50 hande Abou Diop hoko woni hoodere makko par ce que sa ƴetti comme hande inde neɗɗo nde aɗa nde calcula pour mbawa andude hoodere makko ɗon ma en garɗon so en guimmima ɗo joni joni ni gadden misal ɓe gandantuma nasuji maɓɓe ɓe nasu maɓɓe ko ndiyam wonata ɓe ko leydi ɓe ko jeygol ɗum ɗon fof ma en gar hen inchallah mais pour base o kam mbawa wallude neɗɗo il fallait que gandal gandal ha para ɗumen ɗo woni gandal astronomie eyyi a jaama ceerno Ousmane Ba yeeɓiyankoɓe Ayaw Pille TV ɗum ko aadi mo ganduɗen ɗo e meeɗi wadde yewtere wande ni mbiɗama en kollira mbimami tinno artu kolla yimɓeɓe wasa won jalluɓe wiiɓe e beele ma o artu walla o arta kono a arti a addi galɗo gandal amin jettuma no fewi emin jarnoma hen no fewi joni min mi wona fanniyanke bindi gummotoɗo ñamude paynade banggue ɓuwano gattami tan koye namdal ko an arta e namdal ngal jaabol muɗum mi wi joni emi nana wiye koode won hen ko ndiyam won hen ko janggue won hen ko leydi ko ɗum firtata eyyi ɗum ɗon so en jiiɗi ɗum andude koye misal gaddeten joni joni pour binden mbawen hollude yimɓeɓe hoodere neɗɗo nde e naso neɗɗo ko jaggi ɗum yeeɓiyankoɓe Ayaw Pille TV caggal ngal ɗo daawal en jii ko winda ko en nani ko haala ko gayen e daawal gongal caggal koode ɗe fof ko hen soomi men waɗi dogue dogue gonɗe nder hen ceerno Ousmane Ba min namdatama koko faate e neesu ko yimɓe kewi wiide ko hono nature e taaridi ɗum ne holno yitorto ɗum eyyi nature noon sa yi ɗum woni ko jaggata ko neɗɗo o yimɓeɓe ɓe pecci yimɓeɓe fof koɓe pecci ko e natiraji nayyi woni nasoji nayyi ɓeɗo sa yeehi naso maɓɓe woni ko hoodere wiite naso wiite mais ko hoodere yimɓe gandiri ɗum hoodere idinde nde ko hoodere jeygol
jeyngol eyyi wonde nde ko leydi wonde nde ko hendu wonde nde ko ndiyam eyyi joni noon ɗo na jani pecce nayyi ɗe gandantuma yimɓeɓe ɓena mbawi resodirde hen ɓena mbawi waddodirde hen ta caɗele janata ɓe noon ɓe mbawi resodirde soɓe natodiri caɗele janata a yiyan neɗɗo mo gandantuma hande Allah udditanimo mo jani dame o fuɗɗima jande ya ha ɓooya tan gueɗe makko foof daro ta mo naati e debbo mo gandantuma wona worsek makko taɓe jiida naso par ce que hande jeygol ngol jiitaɗo ndiyam kala ɗo tawi jeygol ñifat jeygol kala ɗo jani ndiyam ñifat joni noon tawi neɗɗo o hande comme ko misal ni hande binda Mouhammed hande sa calculi Mouhammed 92 wonata naso mum ko jeygol jaggata hande binda comme Aboubacar misal eyyi Aboubacar ɗumen ɗo ko ndiyam jaggata mais ɓeɗo ɓe mbawi wondude ɗo nen tonggol mum no foti ɗo ko 92 oɗo sa calculima o ko 1 o ko 3 o ko 6 1 3 6 ko 9 wonata o ba wona 11 o ko kef wona 31 231 jaggata 231 woni Aboubacar 231 wonta Aboubacar joni noon ɗiɗo ko hen mbawɗa andude naso ngo hande neɗɗo o pour mbawa wallude mbo il fallait que ganda hoko woni naso makko comme hande sa wi Ousmane hande sa calculi ɗum ko 661 jaggata 661 ko dariri ko nde hoodere ɗo hoodere hendu woni hawa iyu joni noon ay kalfoje ɗe wonno Allah kala koko waɗi tan ko misal kalfoje ɗe sa jaggi oɗo jeygol ngol ko kalfoje jeɗɗi jani sa jaggi leydi ndi kalfoji jeɗɗi wona jane wonata hono jeɗɗi wonata sappo e nayyi oɗo jeɗɗi janata wonata hono nogas e go'o oɗo ko jeɗɗi janata wonata 28 lettre alphabet o ɗum jaggi kala neɗɗo mo jiiɗa koye ɗi nasoji goni joni noon ɗumen ɗo sa anda ɗum neɗɗo adda haaju mbiyaɗa mo humtana ɗum a wawa mo humtande par ce que pour mbawa humtande neɗɗo o ganda mo mbaɗantamo zikar walla mo mbaɗantamo il fallait que ganda ɗi nasoji joni noon misal hande ni comme hande ceerno neɗɗo ara e ma o wima a min de degge debbo jiɗmi daroyde kanko hoodere makko ko hoko misal Mouhammed o wiyete eyyi o ko Aboubacar joni Mouhammed oɗo na daara mbiteɗo mo gandantuma ko mo hoodere mum ko ndiyam wonata hono Aïcha sa daari Aïcha ko ndiyam wonata joni noon ɓen sernaɓe heɓe ɓe mbawat wiide hoodere jeygol e hoodere ndiyam wawa won te ta nawawi won nelaɗo sallallah alayhi wa sallam debbo mbo jani o caggal Khadija ko hono wiyete wona Aïcha Khadija hoodere mum ko hoodere ndiyam waɗi ko gandantuma ko ɗum ardinte joni holno ɓe gondiri woni sa calculi koode ɗe ha jaggi o hoodere makko ko jeygol o hoodere makko ko ndiyam na jani dame ɗe gandantuma ko guddittoɗe woni o hoodere makko dak ko hoodere niɓɓinde walla ko hoodere lerde woni koko kalanoɗen ko nane par ce que Mouhammed na wawi jaggude hamlu na wawi jaggude jawzaw na wawi jaggude aqrab na wawi jaggude dalwu joni noon ɗen koode ɗon sa andi Mouhammed hoodere makko ko ñalawma arata walla jamma arata o hoodere makko jamma arata walla ñarawma arata joni noon ko ɗon darata waɗi sarakuji jaltoji hen ɗum tagui hewɓe hande ɓe nataɗe dewgal ngal ɓe mbawi wondude worseg na ara mais ɓe mbawa jande ko weeli ɓe hakkude mabɓe belamma ala hen bimana ko wiyete ko banne ko taki dewgal immade ɗum ɓe mbawa ɗum jande ko wonno ko ɓe ponno ko idorde woni ɓe guidorani woni sarakuji ɗiɗi ɓe ponno ɗi yaltinde ɗi jaltani e ƴewde holto ɓe poti segodirde tawa adata caɗele eyyi par ce que alquran ko wima e ɗe koode ɗo ko hen yimɓeɓe mbawata wobi nujumi hum tahta duna ay neɗɗo kala koko mbawɗa majjude ko e ɗe koode tan mbawɗa yitude hoore ma joni noon ɗe koode nayyi ɗo hande sa windi Aboubacar an hoodere ma ne jaggi ndiyam binda Ousmane min hooderam ne jaggi hendu binda Hawa hoodere makko ne jaggi ɗumen hono kadi wawi leydi binda Mouhammed hoodere makko ne jaggi jeygol ko ni Allah fecciri yimɓeɓe joni noon pour haaju neɗɗo o sa daari ɗo ha ganda ɗo hoodere makko il fallait que duttotoɗa ko ɗo puɗɗiɗen ɗo woni koode sappo e ɗiɗi woni astronomie o ɗon sa ruttima ɗon nden gandata oɗo hombo haaju mbawɗa mbo ɗumeninde hombo haaju o addi haaju o noon sa addimo ko nden mbawata liggade neɗɗo nama nodda noon ta haalantama haaju hay goto ɗon so haalnanima e haaju ko sirru goto mbawɗa liggidade e ma woni sirru 9 ay o 9 Allah kala koko darni e aduna he koye o sirru o waɗi mbo 9 oɗo sa daarimo o ari alquran laabi nayyi joni laabi nayyi waɗɗum fois 9 ko wonata 365 joni 3 o e 9 o 366 360 astafirullah joni 360 hande misal
360 joni ƴettu 0 o 0 o kam aɗa andi comptata 6 et 9 ko hoko 6 3 et 6 ko hoko ko 9 wonata 9 sirru neɗɗo kala koko wawi wonde an hande pour jagga neɗɗo il faut liggoɗa o sirru ɗo asamane o ko hen darori leydi ndi ko hen darori kala koko wawi darade Allah ko darni ɗum koye sirru 9 hay ɗi auto ji ɗi dognata sirru o foof ko sirru 9 woni ɗo ɗum ɗo noon eɗen hen mbawi yewtude ɗo ha janggo o sirru ɗo ta gasani o sirru ɗo bo kala ne hen wawi yewtude neɗɗo no wawi noddudema tan ta haydara wiyanima wima waɗanam bimana waɗanam listihar haalnanima haydara ko tottanma tan inde makko walla inde nene makko e ɗo ɗo jibina ɗon noon sa jaggi ko o sirru ɗo sa yeehi deftere wotere mbiteɗe zagirat ko maalum e gayru maalum o addi woni ko gandantuma ko adda ko anda comme no gandirmami ni e ko mo gandantuma ari e ma andambo ceerno waɗi ɗo tolnotoɗa neɗɗo kalɗo ɗo haalanma haaju mum an aɗa foti andude haaju o hoko fajata mbo ɗum ɗon noon ko aynal yaqin okkirta ɗum woni il faut en jaaha ha memboɗa jagga ha ko tiiɗi mbawa wallude neɗɗo mais a wawa immade to a waɗani haydara a janggani mbiyaɗa wawa wallude yimɓe musibaji ɗiɗi jiiɗa ɗiɗo fof e sernaɓe ko ɗumen tan ɗum woni ko artata ko jomtoji gartoji ɗi ɗum tan wi o memimo fotani memde walla o memimo ganduɗa waɗi bellende o memi naggam e naggam o ɗum fof ne heewi hen par ce que alquran sa yeehi Allah ko wiyanma la yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamuna yimɓe ganduɓe ɓe eɓe gandaɓe ɓe mbawa jidde neɗɗo pour mbawa wallude neɗɗo il faut ganda mbawɗa mbo wallude docteur ɓe mbaɗa ko analyse ɓe ƴeewa mima ya ƴeew ƴiƴam ɗam no wayi naggam ha gasa ɓe tiima hen nde ɓe ganda wadde ɗum ɗo alay sago wona damal natirgal kono neɗɗo hande ari e ma o taƴi biye ko foti wadde consultation ɗumen woni consultation pour mbawa andude o ko parastamon fajata mo walla ko dolipere walla ko goɗɗum ɗum ɗon il fallait ko ganda ɗumen ɗo ha para mbawa wallude neɗɗo heeɓe noon hande nani e caɗele waɗi ɓe gandantuma hande ɓe tolnima ɗo gandantuma hay so ɓe daroyanno leydi ɓe janata ndax hoodere mabɓe no niɓɓitiri walla nono ɓe mbasiri kala koko foddete hay so ɓe tawama ɓe janata ɓen ɗon noon ko ɗumen tan mbawɗa ɓe wallidde waɗi ɓe gandantuma hande ne jogui jawdi ɓen ɓe mbawa weltade ɗum ɗon ko addi ɗum woni ha hande ko e caɗele ɓe goni par ce que hoodere na wona e ndiyam na wona e jeygol na wona e hendu taw joom anda hoodere nde ta joom anda hoodere nde ɗum ɗon foof ko caɗele ɗe gandantuma hande il fallait que ganda ɗe mbawa wallude neɗɗo o ceerno Ousmane Ba golle ɗe mbaɗi fayida no fewi gonɗen koye dal men cakkital yeeɓiyankoɓe ewa pinde TV hande ko windande heesere kono mi ñagoto mawɗom Dawda Moussa Dia haade ceerno Ousmane battinade ɗum min mi wona janggudo ɓurana alay saago waɓen Mamadou Samba Niassen waɓen ceerno Bassir waɗen ɓen gara joguitawa golle ɗe saabu ɗum ɗo woni koye dattade mi hankanti ndiɗo towendi ceerno Ousmane Ba en gartat en kaldino nane ko fate eddaji koyte ko couleur aji ina soomo e nder hen ko mbiɗa ko gasa e windande wootere gasa e bindande ɗiɗi ɗum no hol nafoore muɗum e nder alluje ma he so tawi ina woodi saabu kala kalɗen ɗo joni to banggue ɓoyano en tawat e meɗen enen ene tawa e meɗen mi haalino koode nane minen awoɓe emin kuuto koode min ganda nde ɗo woode ɗo ne tolni ɗo lingu naggam no heeɓe ɗo sa yeehi o waktu a dañata lingu ɗi goni koye ɓakkere ɗi dolima ɗi payi funnague ɗi payi hirnague wadde koode ɗe ko hen ƴewten ndungu en koode kuuyi en eɗen gandi eɗen kuuto ɗum to banggue eddaji eɗen kuuto ɗum oɗo yiiɗa wutto comci ɓaleji waɓen alaji Seydou Tall en yaha mum yiiɗa comci boɗeji to banggue eddaji e nder leñol men e nder ngal ɗo gandal beele no woodi eyyi no woodi waɗi ɓe gandantuma hande kala rendez-vous mo mbawɗa jande waɗi comciti puntinta sa ɓornima ɗi ta couleur ma bi mana eddaji ma yaadani hen sa yeehi a janta haydara waɗi ɓe gandantuma ɓe mbiyatma mi waɗi entretien uji 4 walla 5 jomimi mi ƴettaka mi ƴe goɗɗo ƴettama walla ha joni mbiyanimi hay hunde ha hande tani waktu na hen doga ayi waktu ko jiita koɗo ko ɗum tenki neɗɗo o foof par ce que nane en kaali en kibbito tan woni neɗɗo o hande hoodere makko tawi ko jamma darato o wiya mbo yaha haaju mo gandantuma ko ñalawma wawa humtade mo gandantuma hoodere mum noon ko ñalawma funtinta wiyana funtina jamma ɗum wawa humtade ɗum tagi heeɓe hande ɓe mbiyan mi neldi ceerno temps yo funtinanam sarah ceerno o funtinat sarah o de wonan noon waktu mbo funtinta o ko baraji waktu muɗum kono wona haaju makko eyyi neɗɗo a wiyat mi anda kono hay goto anda mi ala hay goto ala ɗum kam ala hay ɗon nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah okki abou oɗo Omar ibn Khattab ko okkani nelaɗo par ce que o okki Omar kala ɗo ɗo bedda mum mbo ƴetti o mbo yaha seyɗane ƴettata on bedda te nelaɗo ala ɗum Allah okki Moussa ko gandantuma ñande yawmal qiyamati kanko tan arata o jana waare te hay goto nelaɗo ɓuuri windere foof o janani ɗum laabi hono Omar yeddodirta wona yeddodirta ta yewtodira e nelaɗo Allah ara ada yaada e mum ɗumen in Omar
nden noon gandal wawa fottude fof taki neɗɗo o kala koko anda walla gandal ma yettaki ɗon woto yeddu a wiyat tan mi anda kono hay goto anda hay goto wawa hay goto janani ɗum kam ala sa yeehi e jeeri ma e taw hen ko a gandantuma wonani e maayo sa yeehi e maayo ma a taw hen ko gandantuma wonani e leydi ko noon ɗum ɗon noon woni famde Allah sa faami Allah faamat gueɗe ɗe fof ko e makko immorta joni eddaji ɗi mbiɗani eddaji ɗi couleur ɓonugol ngal e couleur aji ɗi ma en gar hen mais hade en gar hen il fallait que gadden ko wiyete ko kawkabu sayara woni holɗum kawkabu sayara woni ñalɗi ɗi aɗa andi ko ɗi jeɗɗi ñalngu kala ne jani hoodere mum koode ɗe ko laabi ɗiɗi ɗi garata e ñalngu he koode ɗe laabi ɗiɗi hoodere kala ma ar laabi ɗiɗi wona sappo e nayyi joni noon ɗum ɗon il fallait que garen hen gaddanen ɓe ɓe gandantuma hoodere mabɓe hande tawi ko bilier walla ko kaws walla ko huut ɓen ɗon il fallait que kalanaɓe hoodere mabɓe hoɗo wawi wonde noon yeeɓiyankoɓe ayo piindi TV on jiiɗiɗo daaɓe en jetti ceerno Ousmane Ba sifa kesso mo adde piindi TV no mbinomi nane ni so maayo waɗi ndiyam yo mo wawa ndiyam abbo dow min komi jogoɗo abbade dow sababu ɗum fuɗɗima towde ceerno Ousmane en kaldi nane ko fate gandal neesu no couleur hono eddaji ɗi kono mbiɗa wonko addoto ɗum holko addoto ɗum ko addoto ɗum woni ko wiyete ko kawkabu sayara kawkabu sayara sa nani ɗum wiyete ko planète planète hande mbo kala hoodere mum nanto dow comme noon mbirtani altine talata alarba alhames aljuma samedi dimanche nihɗe darori joni noon nde hoodere mbitene qamar ndenane ar laabi ɗiɗi par ce que minne noon mi wawa ƴettude gandal ngal fof mi haala ngal a mbaɗoɓe copier oɗo keddoɗa waɗi ɓe gandantuma hande ko ɗum tan ɓe paadi binda ɓe ƴetta ɓe ɗumeni ɓe liggo eyyi komi waɗa expliqué tan comme hande nde hoodere ɗo ni ne jani e waktu mo gandantuma ko nde niɓɓitat waɗi waktu mo gandantuma nde leerat eyyi mayre noon sa yi ko sartan hoodere wotere nde yaadi e planète uji ɗi aɗa andi planète ɗumen en koode ɗe goni ɗo sappo e ɗiɗi ɗe hande sarɗan woni ɗo jawsa woni ɗon sumbula woni ɗo thawre woni ɗo misane woni ɗo o ko asat o ko hamlu o ko hut o ko jadwa o ko dalhu joni noon ɗe koode ɗo ni koode sappo e ɗiɗi ɗe guidorɗen ɗe peccoto e ñalngu hoodere karama allaabi ɗiɗi joni noon nde hoodere qamar oɗo ko ɗumen gotum ɗum jani woni ko wiyete sartan nde hoodere nde jani sa ari o toarid noon ne jani koode ɗiɗi eyyi woni jawsa u e sumbula ɗi ɗiɗi ɗe jani eyyi jawsa oɗo e sumbula na fecco e nde hoodere ɗo comme no mbirtani talata hande neɗɗo o so ari e ma o haali hoodere makko ta ko ɗo bokki joni haajuji ɗi aɗa wawi liggade ɗe e laabi ɗiɗi woni hen noon ko lawol goto waɗi ɓe gandantuma lawol gotol mbawɗa ɓe waɗande haaju mais noon ɗumen ne kadi na lamdi waktu il faut kibbitoɗa eyyi tawi ko ñalawma walla jamma wonata dak ko e waktu niɓɓiɗɗo walla koye waktu leerɗo par ce que waktuji ɗi ɗi mbawi tegodirde te waktu mo gandantuma hande aɗamo liggo on ko niɓɓiɗɗo jiya gan ɗon ka yoyduto on ko niɓɓiɗɗo par ce que waɗi waktuji ɗi gandantuma ɗum ko seeɗaneɓe tan jeeyi ɗum eyyi won heure ɓe puntata comme nono mawɓe ɓe gola ɓe mbiyanma wota funtu futuro woni futuro no noddine hande futuro natata hoore futuro wona wadde hunde tawa seyɗane no naata hen gacca mawɓe ɓe ha hande ɓe mbiyanma wota ɗanu heede futuro caggal takkusan par ce que ko nawata haqqille ko raɓɓinta balɗe wona ko moƴƴi toujours tan ɗanotoɗo on waktu ɗon a yiyat ko caɗele o wonta goo ɓandu ndu muusat walla reedu ndu na muusa walla hoore nde na muusa ɗin waktuji ɗi moƴƴani waɗi ɓe gandantuma hande kadi ɓe mbiyanma caggal nde juula ɗumen en fajiri hay goto ɗanata ko ɗon ndax maleykaji ɗi ɗon ɗe piccinta worsek nelaɗo sallallah alayhi wa sallam waɗi wattuji ɗi gandantuma o tottiriɗi o wiiɗi moƴƴani wota hay goto ɗanoto hen eyyi joni noon sa ari o zuhratu o mo jaggi sawru e misane woni hoodere wiyetede sawru e misane one ko ɗiɗi jani sa ari ɗo wiyeteɗo o samsu o ko hoodere wotere jaggi e journée he oɗo sa ari ko ɗiɗi o jaggi te hoodere ndeɗo ko leerde neɗo ko niɓɓinde ɗum taki nane koko kalnanmami ko arta waɗi waktu mo gandantuma ñagante neɗɗo o waɗi waktu mo gandantuma sa ñagade ma bo haydara arta on mustari noon ne jaggi dalu e hoot joni noon nde hoodere ɓurde nde niɓɓidde hen noon woni nde hoodere ɗo nde mbiteɗe zuhal eyyi zuhal noon sa daari makko mo jaggi jaddu oɗo e dalwo oɗo ko ɗo wonata marih joni noon ɗe pecciri ni ko ni ɗe pecciri haaju neɗɗo o sa jaggimo jaggata e ngu ñalngu hongu ñalngu o ari e ma ndax ko altine walla talata ɗum ɗon ko liggey lamdi ɗum tagi listihar wona caahan ɗum ko mofte listihar wona caahan neɗɗo aɗa wawi darande waktu neɗɗo e waktu walla waktuji ɗiɗi mais listihar mom il faut ƴetta temps ɗum tagi minen toujours tan saɗana waɗa listihar ko listi ƴettata
ɓeeɗo sa ƴetti ɓe ko ɓe mbawɗa darande e journée he waɗa ɓe gandantuma na aɗa wawi darande ɓe ñalawma ɓe gandantuma ko jamma ndax kode ɗe noon ɓe ficciri e nder ɗe kode ne ha hande image uji neɗɗo ɗi mana couleur neɗɗo no hen sa waɗa ɓe gandantuma hande ɓe pinat ɓe kaɓɓa kode o hoode o hooton nde gandantuma ko ɓaleere te ɗum ɓursig ma yadani feggere en jawo en ɗum ɗon fof ko contata e neɗɗo hande waɗi ɓe gandantuma comci daneji so ɓe ɓurnima ɗum kala haaju mum ɓe jeehi ɓe janan bo waɗi ɓe gandantuma hande hoodere mabɓe yadani e comci ɓaleji ɓe comci boɗeji ɓe daneji ɗum ɗon fof ma en gar hen e émission goɗɗo jañoɗen sabu jaɓi mais ala kulli haali ɗumen ɗo kam ko ɗumen woni ko gandantuma koko ɗo mbawɗa rewde pour mbawa wallude neɗɗo e walludar ngal eyyi caggal ɗum ɗon noon eɗen mbawi okkirde hunde tan nde gandantuma neɗɗo so yiiɗi hande haaju mum darima aɗa wawi liggade ɗum woni basmala ko wiyete ko basmala basmala sa nani ɗum woni bismillahi rrahmani rrahim comme hande o basmala ɗo o basmala ɗo kala haaju mbawɗo jande aɗa wawi liggade mo woni waɓe Allah ɓe ɓe mbiya kala haaju ne jani inde nde liggorte comme ça windi qahharu qahharu ko jagata ko 306 ayi koko mbiyanmami ko artat joni qahharu woni inde Allah ɓurɗe nde folde 306 sa itti o 0 ɗo 3 et 6 ko wonata wona 9 ha hande artat ɗumen jagde aduna o o sirru 9 ɗo oɗo basmala ɗo aɗa wawi wadde mo 1111 1111 kala haaju saɗa wawi feccude mo e ñamgu he ujunnere e temedere sappo e goho kala haaju mum mbawɗa mo liggade ma o jabbo eyyi ha hande tan ina jani sirru latif mais on ɗon il faut garoyde émission ma en kaal tawit ha kaalen e waktuji ɗi gandantuma neɗɗo walla ɗi wawi ñagade kono inde mum naso mum tawi ko jeygol walla ko leydi walla ko hendu walla ko ndiyam ɗum ɗon fof ma en gar hen so Allah jaaɓi inchallah a yeɗiyankoɓe Ayaw Pindi TV enen jeeɓiɗi keɗoɗi nde ɗo yewtere ƴewɗo sifa mo Ousmane Ba addanen en mbanmoɗo gajata nden joɗeno haali haalaji mbaɗi ni windaka yiyaka mbimi ɓurata moƴƴude ko waɗa ko binduɗa hayso minen min jiyata ene jogui yewɓe Allah humpiti bindigu muɗo ɗi ñamana paynano e jetti ɓe ganduɗa ko gollotoɓe ko fate leɗɗe e gande mbaɗi ni gandal lewmu Amadou Tidiane Diallo mo melga Mali wo jinneji jettimo jawdimamamo e woɓɓe ɓe ganduɗa ne jogui sifaji mbaɗi ni eɗen ñaagoɓe nde ɓe ɓeydoto wittude ɗe ceerno Ousmane Ba hol konngol wasi e panta e yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV te kadi a wayri ɗo min ganduɗa ɗo jangga eyyi koye haajuji he tan aɗa neɗɗo kam ko jam tan humpata eyyi koye haajuji tan gonɗo en haajuji e yimɓe aɗa andi neɗɗo kam a wawa joɗade Dakar mbiya haajuji yimɓe ɗi a yahat ɗi eyyi haajuji ɗi wona nokku goto mbawɗa ɗi ñaganade fof tan yalta mbawa wadde yimɓe kono ko neldata ko yimɓe ne wona Dakar par ce que condi ɗi awa waɗi ɗo jande ɗen gueɗe fof sarat waɗi gandantuma awa waɗi ɗo wadde donc minen ɗo mais parfois kadi minen ɗannoden bonta aɗa yaha Mauritanie aɗa yaha ɗum ɗon fof ko haajuji yimɓe ɗi tan eyyi ko yettere Allah mawde e ñaganade Pindi TV tamit Allah junna balɗe mabɓe par ce que on liggo liggey mo gandantuma hande mo kala tan ne yiɗno tardade ɗum ɗon on daranima fulɓe yo Allah wallu Allah mawna Allah reena aussi kala caɗele gandantuma Allah nane jippina yo Allah dandu en Seydina Mouhamed alhamdulillah islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh mo en garto e jewte goɗɗe sallah lamna jaaɓi yettude Dawro Moussa Dia e Allah ji Harouna Moussa Dia e ɓesgu mabɓe kala yo Allah junno balɗe moƴƴina battaɗe sababu men saabi haadi ɗo gande batti yaltude miijo Pindi TV ko ɗum wonno fina tawa men hanki cifti men tindi men dawi men e jimɗi men hanki e gande men fina tawa e ɗiɗo gande kala ha ɓenne mbawa naftade kamɓe ko Djiby Dieng jogui montage o ko Ali Fall ko ɗo kaktan ha lawol ngol so Allah waɗama ɗo jaaɓi